assalamu alaikum le président Macky Cap 2024 on calminama on juurama on mbiyama to gonɗon en on woni ɗon moƴƴere Allah e moon en jetti calminaɗi ɗi fof kadi en pawi ɗum e junngo la coordinatrice hono Fama Kebe woni mawɗo galle o en mbiya yo yettinanen kala jokkiɗo ɗo e mo ɓoggol mum jokki e galle he tawama haɗo woni ɗo vraiment salminama weltanama kadi e kettogol mum e kadi e vraiment muñal mum e jooɗade acca haaju mum e hammu mum hetto vraiment ko yewte e galle he ko e kadi eɗen mbiya hannde eɗen keɓa ɗo koɗo tedduɗo koɗo mo ganduɗa baɗɗo fayida mo ganduɗa wona hannde woni ko puɗɗottudeni mum ko neɗɗo mo ganduɗa mo ganduɗen e ganduɗen kadi compétence mum ɗo tolni woni bawal mum e gandal mum to banggue ko fate e communication donc woni hono ceerno Alassane Sock vraiment ko neɗɗo kumpitiɗo ko fate e banggue communication e kadi ko responsable mawɗo APR toon to Brooklyn e New York e leyɗele denduɗe jeeɗi komumen woni États-Unis d'Amérique vraiment omo heptina no feewi e nder aduna he ko fate e banggue communication ko wayno to banggue Instagram en Facebook en WhatsApp uji ɗi en jii hen golle makko vraiment pawidinde ɗe waɗat ɗum ko fate e ɓamtude e landa men APR o e wallude son excellence le président de la république gila ine larta dawal mum ɗiɗaɓal ko fate e laamu kesu ngu jogui joni ngu e ha hande e ko jogui laamu ngu vraiment kanko golle makko hen ne kettina hen no fewi donc eɗen mbiyamo tan bisimilla makko e galle he e yo naatu o salmina bandiraɓe puɗɗoɗen yewtere men eɗen mbiya Allah jarama on jarama jokken golle. Assalamu alaikum on bandiraɓe mi salmini on moni fo inde mum e yettode mum en arno hande yewtude mon en noddago hono plateau men le président Macky Sall Cap 2024 gardugol banen debbo Fama Kebe e garmi notade hande noddago mabɓe beele yimɓe ne jiwtide ko fate landa men APR pour yimɓe ganda holmo jirto ko min bandon sehil mon Alassane Sock mboɗo jogui noon huccidirde hono miñam jaade ko sokomo keptinmi kadi ko kollirɗo ko waɗata ko wona yeengo wona yeengo ɗum waɗirte ko pellitanɗo landa politique o nde wonno wona hande fo min baddino ɗo en face à face e wonno wayi kadi wona ko feewi ko wona am tan ummino ko namdotoɗo e kaalowo foof konko galle makko ko golle keptinade donc mboɗo salminamo mboɗo jarno mboɗo juuromo mboɗo salmina kala hettiyanke e oɗo plateau le président Macky Sall Cap 2024 e gardugol Fama Kebe hono coordinatrice mo bronze ewa eɗen calmina bandiraɓe eɗen juuro ɗumen eɗen calmina eɗen juuro jinnaɓe men eɗen ñagonoɓe jamme moƴƴere eɗen ñagono jinnaɓe men yaltuɓe aduna ɓe yallah yurmoɓe yafoɓe yo junima en jaɓaɓe kadi e bandiraɓe men sankoraɓe ɓe eɗen nelda ɗumen duwaw yallah yurmoɓe yafoɓe yo toon won foftorde mabɓe so ɗum meni eɗen calmina eɗen juuro bandiraɓe galleji men diine ɗi hohoɓe men diine ɓe eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen calmina ceerno Yaya Wele ceerno men bam men eɗen juuromo eɗen ñaago Allah kanko e mawɓe diine ɓe kanko e julɓe ɓe yallah hokkuɓe cellal ɗoɓe gardiri umma islamique o yallah hokku en hirde e barke ceerno Yaya Wele ɗum noon bandiraɓe ko noddago président Macky Sall Cap 2024 garnoma hande notade ɗum noon mi wiyon mbani mba ewa kala no gandirɗon oɗon jiiɗi namdade ko porte ouverte kala ko gandumen no mi haalata ha ɗigga kala komi andani mo mi anda ɗum noon Allah jarama ceerno Diade e bisimillam mani mba a jarama bisimillahi. amini e dowuji ɗi seydi Sock yo Allah jaabo dowuji ɗi haalama feewi e kadi mbuɗo yanana so tawi a namdama ko fate e
Sénégal so Allah jaɓi ko laaɓi heɓere hen ala ko haali noon ko fate e APR ko ganduɗa ko ɗum woni parti mo jiɗɗa parti mo gollanɗa parti mo gonɗa e dow mum jamma e ñalawma donc so tawi hande min kuufima ɗo e min namdoma ko fate APR mbiɗo yanana tan so Allah jaɓi hande yimɓe keɓat hen ko laaɓi ɗumen keeɓa hen ko weeli ɗumen ɗum noon haade men nadde ko fate APR ko jinnomi ko fuɗɗorade e wiidema hooli gonɗo Alassane Sock eko raɓɓiɗi tan kalnamin hooli Alassane Sock e holko Alassane Sock dillata e dow mum konngol yeeso ma a jarama ceerno Adama. Je rappelle bien que oɗo ceerno Adama kaldanmi o jooɗi ko Mozambique kanko woni vice coordinateur Mozambique donc wona animateur tan woni ɗo ko responsable politique woni ɗo henne ne waɗa animé oɗo émission. Ça veut dire que APR ko neɗɗo kala to gonɗa e kala position mo gonɗa an darda hoorema tan ka membre APR kadi golle fof golleteɗo wawi gollude siɗi gona coordinateur siɗi gona vice coordinateur donc ceerno Adama e golle ma e darde ma toon vice coordinateur Mozambique min mbaɗma hen félicité min mbaɗma hen encouragé e golle gollata toon ɗe ene yiini ene mantidi kadi ene feeñi ɗum noon min mbaɗma hen encouragé no feewi ko wona ɗum ko namnade min hol Alassane Sock mboɗo sikki en junatako hen min komi fuutanke mbiyetemi Alassane jettiremi Sock jeyami ko wuuro wiye Ogo noon woni koye département de Matam pour ɓe ganda Ogo ɓay sa ari ha Wourossogui aɗa fayi Bakel ko wuuro rewgo Wourossogui à 7 km Ogo ɓooyi diɗama guila 1776 juste après la fin de donc Ogo ko wuuro ɓooygo woni Ogo kadi wuuro dilowo politique no feewi donc ko ɗon jibinami ɗon mbotam dasa to Ogo ɗo e o taari Ogo ko Janjoli Sinthiou Garba Sinthianen Galeyaɓe Hombogal e ko way noon cankon hiire cankon ɓogge e ko way noon Wourossogui e Matam donc koye centre ɗon min goni kadi ko mairie Ogo commune mairie ɗon jibinami ɗon janggumi ummimi ɗon janggumi Kanel wuuro mamen gummi ɗon janggumi Matam ɗon dañi BFM gummi ɗon jaami Saint-Louis lycée technique André Pétavin de Saint-Louis ɗon dañi bac gummi ɗon jaami université Cheikh Anta Diop toon to faculté sciences économie gestion nden gummimi toon jaltumi Sénégal noon ko les années 2000 paami Canada gummimi Canada guila nden Allah waɗimi ko aux États-Unis mi waɗi ɗo henne joni presque 19 ans en duuɓi sappo e joyyi liggotonomi liggotomi ha joni ni koye banque canadienne wiye CIBC Canadian Imperial Bank of Commerce min mbaɗata ko trading ko finance ɗum min mbaɗata ko gonmi koye domaine oɗon ko oɗon de banque liggotomi kona ɗum ko ɗum ko woni la vie professionnelle mo mbaɗanmi ko heddi hen ko noon komi militant APR e nde fuɗɗinde nde APR fuɗɗinde Allah waɗi min dañi chance tawtorede minen guila fuɗɗaki guila président Macky Sall ko président l'Assemblée nationale guila ɗum fuɗɗi dillude toon ɗo e aux États-Unis minen e siilabam min puɗɗi wadde goomuji min puɗɗi wadde groupe aji pour wadde soutenir le président de la République monsieur Macky Sall donc ko ɗon ko ɗum ko nden yancande yancini ha woni ko ari nde nde président hankadi ne timmini gueɗe ɗe acci ko joguino toon ko natti wonde président de l'Assemblée nationale o natti wonde maire Fatick o joƴini kala ko hemno e PDS o filliti yande hoore makko nde waɗi erago nde ɓiɓɓe Sénégal naɓe gaare makko emin jeeya ɓeɗon arnoɓe e première heure donc pour wasde wiide minen goni militant de première heure ko wiide kam koye ɓen koye arinoɓe jaabade noddago makko min jeeya nde ari ɗo e leydi ndi États-Unis min kaɓani makko min jaɓɓimo min jeddanimo min jaɓɓimo min jaade makko ɗo min mbadde makko ɗo en partout aux États-Unis min jaadi ladde he min wonde e ville uji he min ñamdi sandwich uji e ladde he min ñamdi e restaurant ji ladde he min mbalde hôtel aji min mbaale karaje min mbaale laddeji min paani min fof noon min mbaɗir noon wona ko woni ɓiɗɗo pullo ko ala koko jogui programme mo ganduɗa ene yuɓɓi haqqillaji Sénégal naɓe donc ɗum ɗon pour paamen tan hol militantisme joguimi e APR ko noon yaari so ɗum ɓeni noon e duuɓi ɗiɗi cakkitiɗi ɗi Allah waɗi président e moƴƴere mum e yamirore jomiraɗo subhanahu wa taala kanko de moƴƴere makko e wawde wadde mo reconnaître neɗɗo e wawde yobde diminaji
o nomimi to consulat général du Sénégal à New York ko ɗon liggontomi sénégalais ji ɗon gonmi et en même temps mboɗo wone APR et dans la communication et kala ko watte APR enen kam en ngala tan poste clé mo ganduɗa koɗo eɗen jeeya partout mboɗo commission communication parler écrit mboɗo winda mboɗo haala mboɗo jeeya commission des cadres de l'APR ɗo aux États-Unis mboɗo jeeya hen mboɗo jeeya ko heewi hen la DSO woni délégation des Sénégalais de l'extérieur donc ko enen koye APR tan dokkuɗen koye men ha timmi nde won noon wona APR jiiten ko président Macky Sall e miijo makko jiiten ko président Macky Sall e espoir mo Sénégal jogui makko jiiten ko président Macky Sall e anniye makko e Sénégal donc ɗum ɗon woni so dabɓikinimo ɗum woni Alassane Sok kaldowo mono ɗum noon mi hana ɗo hen wasa junnade haɓɓuro ɗo henna bisimilla. Seydi Sok mi sikku tan walla mbiɗe yanana heɗotoɓeɓe paami e beltima e jaabol ma ngol donc mbiɗo wima tan yo Allah ɓeydu gandal ngal ɓeyda coftal ngal ɓeyda vraiment katantagal ma joganiɗa Sénégal ngal joganiɗa parti APR o joganiɗa vraiment ballal faade son excellence le président de la république ko fate bangam compliment mo mbaɗɗa o mbiɗo wima Allah jarama mbiɗo wima tan jokken golle ko enen ndendi golle ɗe donc vraiment a jarama Seydi Sow ko wona ɗum ko fate namdalam ɗiɗaɓal jinnomi andude ko vraiment ne wayno ni a naati hen tigui rigui a haali wonde garɗa e APR guila ko ko an woni militant jeeɗa ko militant ji première heure ɗi donc ngal namdal somi weela mboɗo wawi wiide mboɗo wawi diwde ngal mi sikku heeɗiɓeɓe paami e ko kalɗa ko donc namdalam joni faati ko hande woni ko mbiyeten kabaru kesso gonɗo e nder Sénégal ko woni ko mbiyeten actualité hande e nder Sénégal woni affaire Petro-Tim donc woni ko fate pétrole dillindo leydi Sénégal ndi e hol ko mbawɗa haalande hen yimɓe ko fati e dillere wonde nder Sénégal o ko fati e pétrole mo ganduɗa taw o yi o suwa yaltu o yaltoyta ko ɗo e 2000 vraiment 24 walla 25 donc en cuwata o yi hay hen mbuuɗu ko hunde nde ganduɗa wondede barme gonɗo e defede mo suwa ɓendu taw yimɓeɓe ina jirodira ɗum so tawi min no pamirmi ko donc e holko mbawɗa famminde hen yimɓeɓe ha ɓuura famde holno poɗɗen darorade ko fate e oɗo pétrole holno poɗɗen waade ko fate oɗo pétrole garanɗo Sénégal naɓe foof e kono mo suwa taw yaltu hono no mbimi ni ko barme defaɗo mo suwa ɓendu eɗen jirodira ɗum konngol yeeso ma Seydi Sow. A jarama ceerno Adama mi weltima e ko kalɗa ko e compliment ji mbatta ɗi donc mi wima jarama so wona no wayi kam ma jarama ko wona ɗum ko question mo namiɗa ɗo henno ko question baɗɗo sérieuse kadi neɗɗo fo mone haala hen yo andu ko haali hen nde won noon pétrole ko ɗum question baɗɗo sensible no ɗum way welde ni e no way wedde méttude gerde ni ko ɗum neɗɗo fof foti rentade haalten ko anda bon en kalata d'une manière technique ɗum jeeyi ɗum ko les experts holno pétrole sifori holto asre holto dañete holno dañirte holko yoɓete ɗum en kalata ɗum ɗon eɗen kala ken ganda kono ko ganduɗen tan kam ne ene woodi c'est que Allah waɗi moƴƴere nde won noon yimɓeɓe Allah waɗi moƴƴere yimɓeɓe Allah hokki Sénégal pétrole et gaz donc en keeɓi ndeɗen moƴƴere eɗen jittir ɗum Allah joni noon holno mbaɗeten holno jaareten e holno mbaɗirten haala suure ene oɗon probléme bon goo en mbi wona pétrole jaltuɗo ene yiya ko hunde wiyade nanɗo henna donc nanɗo yaltani taw so wiyama yimɓe ñaami on kalis wonko famnaki hen bon
e kala no wawi wonirde kam e kala no wawi siforade en kam eɗen gandi président de la république monsieur Macky Sall eɗen jarnomo no fewi e mbaɗamo félicité eɗen mbaɗanmo encouragé e démarche makko mo woni o démarche makko pour développement Sénégal démarche makko pour wadde conduire le Sénégal au développement. Le premier nde wiya pétrole dañama o iɗi wadde d'abord ko institut du pétrole ganda oɗo institut gérata ko affaire pétrole o rutti o waɗi ministère du pétrole et du gaz o rutti o waɗi dialogue national mo haalda yimɓeɓe holko ɗum yeyete ko woni donc koye transparence président Macky Sall jogui leydi ndi koye transparence inchallah o jogori wadde gérer les ressources naturelles Sénégal koye nder majjum o jogori wadde gérer joni noon probléme garɗo ko hol probléme en mbi en kalta d'une manière technique holno wayi kono en gandi ko ɗum scandale wiyete scandale o ne holno ardi il faut pas men scandale o ɓe kala haala scandale de 10 milliards dollars bon holno ɗum ardi ko BBC reporter BBC waɗi reportage vidéo baɗɗo 28 minutes ena haala hen wonde kalis ñamama miñum président hokkama 10 milliards haaldama haala 10 milliards waɗama avancé 250 millions $250,000 heeɓi ɗum waɗi ɗum taw fof ko fenande bon o wi ɓe mbi ko waɗi hokkimo kalis o ko compagnie biyeteɗo British Petroleum woni enen ɓurata andir ɗum BP donc kono paamen tan gueɗel gotel Sénégal naaɓe paamani gueɗe ɗe ɗum ɗo ko des fabrications des fabrications mensongères nde won noon kalɗo ɗum o wona expert du pétrole o wona technicien du pétrole o liggaki e pétrole o wandani ligguiɗi pétrole donc kadi wona banggueji ɗiɗi fof kaali ɗum kanko tan ala waɗi reportage makko yimɓe keɓɓi ɗum mbattuɗum Allah ayni kono noon wonko yimɓe ɗon paama hen gueɗel gotel ko holɗum o haalta ɗo ko opposition haalani depuis 2012 ha joni il faut yimɓe ganda ɗum o haalta ɗo ko haalaka depuis 2012 ha joni par ce que o haala Frank Timis on ko romano australien arduno e arnoɗo e ƴewde contrat ji ɓe mbi ko on yeeyi pétrole o e goɗɗo mi dokki Aliou Sall haalis e ko wayno kono noon haalɓe ɗum ɓe fof hay goto wonani hen expert du pétrole ko haalata hen ko hay goto anna haala mum pétrole kono noon malheureux o fof wona toon woni malheureux o fof probléme men enen probléme Sénégal ko haaloɓe ɗum ɓe dukoɓe ɗum ɓe bonitoɓe ɗum ɓe waɗoɓe ɗum yo bonɓe fof ko c'est des opposants wala haala ɗum ko Sonko en haala ɗum ko Diop Decroix en haala ɗum ko Diallo de Fuladu haala ɗum ko opposition ngaji ɓuuri kalata ɗum walla haalata ɗum ko liggornoɓe gouvernement Sénégal waɗɓe médiocre ɓe liggotako hay batte président rewɗi ɓen ko wayno Alassane Sall en ndiwe ngala to nangi heddo hankadi kala ko président haale no bonnita te pourtant ɓen janggo hanki gonno ɗo ene mbaɗa publicité ene kaala ene mawnina wonde holno président Macky Sall gollirta golle pétrole ɗe ene kolla yimɓe min mbadde makko ɗo réunion ji kewɗi Washington DC kanko Ceerno Alassane Sall omo holla président Macky Sall ene géré énergie Sénégal dans la transparence on hande so darima ne haala wonde ɗum ɗo ala transparence walla ɗum ɗo andi ɗum ɗon ko fenade hen kono foyi waade noon sen yi eɓe kaala haala pétrole o hande walla ɓe kaala haala Aliou Sall wona ko Aliou Sall ene muddi hen ala ko probléme Aliou Sall fof ko kamɓe hande ɓe mbi ko woy sayo Aliou Sall heeɓi poste mo heeɓi o consignation donc wondemo directeur caisse consignation ɗon woni probléme mabɓe ko ɓe donki heɓde président eɓe kiɓira président e miñum président probléme mabɓe ko ɓe jeehi ɓe mbaɗi élection premier mandat ɓe mbaɗi raté ɓe keɓani hay batte ɓe mbi président Macky ma laaɓa sa laamima a fewnta président Macky fewni ha fewi ɓe mbi mala président Macky sa heɓata deuxiéme mandat président Macky heeɓi deuxiéme mandat joni noon ala ko mbawi haɗa ko fédération hankkadi ƴeewen fullo leydi e ko gollata ko ɓe ƴeewi heɓde ɓe mbawi heɓde président Macky Sall donc ƴeewiren heɓde mo miñi ko
ayi nde ɓe kaali ɗum on wi ɓayre ɗum cikon noon mi rutirim mi waɗi démissionné o waɗi démissionné président makki wi gasani ɓayde on wi ko on takki miñam wi waɗani te min waɗande o waɗani mami waɗ réactivé mami waɗ instruire le procureur de la république udditi investigation e makko o waɗi interrogé ɓe jalti mbi kala joguiɗo dossier Aliou Sall walla joguiɗo dossier e pétrole walla joguiɗo information aradik division des investigations criminelles e ɓen toon mbaɗa rang ɓena kala o diɗon kanko président Macky Sall hay miñi ko yeehi notiyade hay kaw makko cimmo pikini yeehi notiyade o waɗirno ko transparence donc so neɗɗo wi président Macky Sall waɗani transparence woni ko anda ko haalata kono noon eɗen mbiya yimɓeɓe yo mbattu haqqillaji wonde ko message o neldi ɗon so miñi ko udditi investigation e miñi ko miñi o acci o yemiri o acci o haɗani miñi ko yo waɗe convoqué dik yo kamma ko waɗe convoqué dik ça veut dire que kala goɗɗo sénégalais kalfinaɗo kalis leydi ndi so ñaami ande ko jaggerede ko ñawete so ɗi gona APR najo kanko haali hay goto hankkadi no watta couvrir so ɗi gona APR najo so ɗi gona bandi so ɗi gona goɗɗo kala ko kalfineɗa sa gayni ka ƴewete ko kalfineɗa ko battade seytu ka batte ƴewete ko kalfineɗa ko holno moftirɗa ɗum holno ngellirɗa ɗum donc yimɓe ne poti artire haqqillaji mumen e ɗum ɗon donc audio fuɗɗima ɓoyde mi ƴeewa neldi ɗum gartini après donc en paami ko yehete ko eko waɗete ko fof ko des complot derrière tout cela ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe pirtani hay batte yimɓe waɗɓe élection ngaji ene gaña yimɓe ɓe ganduɗa mbawa wonde hay maire e nokkuji mumen to jibina walla mawni ɗo yimɓe ɓe ganduɗa ngala respect e sénégalais ji sa ƴeewi hannde ko mbaɗata ko en ñande fof finde fof wiide waɗe manifestation contre le pétrole contre naggam holto pétrole woni hol ñamɗo kalis hunde ɓayde président yamiri waɗi jogui hokki instruction yo justice jogo ɗum yo justice yeew holto gonga woni holto fenani woni joɗɗe ha ganduɗa gonga woni fenani woni kono wiide aha maw démissionne o ndeyi jomum démissionné oɗon mbiye ñande fof ɗon mbaɗa marche uji jamma e ñalawma te waɗa marche uji ɓe ala foof pirtuɗum hunde ala foof bawɗo dañde hay soko 2% de l'électorat sénégalais donc ɓeɗon foof ko yimɓe bolle puyde Sonko en Mamadou Diop Decroix en jomum wawa wonda hay maire to jibinaɗo hande o so wi hande ne ardo sénégalais a wayi aɗo ardo sénégalais to gaddirɗa sénégalais ko fenade mbiɗa kadi ardo sénégalais ji camti e fenade e wadde confusion e takkude yimɓe ɗum wona hunde wonde ɓurde e nder leydi ɓen wona yimɓe wawɓe ardade leydi donc eɗen mbiya yimɓeɓe yo mbattu haqqillaji men yimɓe aroɓe mabɓe ne kaala penale ɓe yimɓe ne gara mona kaala haala wonde kalis ñamama te kalis feeñan taw ala ko yeltene ala ko ñamene ala ko yeltene batte ɗum ɗon jomum no garta haqqillaji men soɓe gaari ɓe ganda ɓeɗo yimɓe bolle puuɗi ngala ko pirti ngala ko pirti te joganade firtude ko yimɓe fenoɓe yimɓe yiɗɓe bonnude liggey président Macky Sall yiɗɓe bonnude image Sénégal hande Sénégal ne jeeya e leyɗele ɓurɗe joguede respect dans le monde Sénégal ne jeeya e leyɗele ɓurɗe joguede hurum président Macky Sall ene joga respect ene ittina gueɗal ene joga hurum e aduna he fof e Afrique de l'Ouest et Afrique dans toute l'Afrique et dans le monde on hande so ni yimɓe daari ɓe mbi no bonnude ko mum inde ko wawa yaade ko fenade kadi fenade laddat tan yara hen nokku fenade laddat yara hen nokku ganduɗa ɗum ko jeeyi jiɗi wadde ko fof ala ko gasina e batte kadi yaltude nde ene wiya ene waɗa manifestation on gadda ɓiɓɓe kamɓe waɗaɓe ɗo manifestation ɓe fof monema min en kalinani ko wonnoɓe gouvernement ene jalti ala ko pewni ko woni Abdoul Mbaye en yimɓeɓe de nulade ganduɗa mbaɗa premier ministre ala fof mbawi firtude hay batte ɓen hande garto hande kala ko président haale mbin no bonnita enen mbiya gaare e jaltini sukaɓe janema gaare mbaɗe manifestation te ɓiɓɓe mon fof kamɓe ɓiɓɓe fof nana caggal leydi jangga dans des grandes universités nana mbaɗne eɓe guitta kalisaji Sénégal eɓe gujji ɗum eɓe joɓane ɓiɓɓe mabɓe nana jangga dans les grandes universités du monde eɓe mbi ɓiɓɓe jennamɓe yo gar mbaɗoya manifesté dans les rues ene kawre police ene fiiya ɗumen ene mbaɗa ɗum lacrymogène ene mbaɗa ɗumen walla gañi ɗumen coggu ɗon ɓeɗon ne mbawi ardade Sénégal est ce que ɓeɗon ne mbawi haalde haala wonde gonka Sénégal est ce que ɓeɗo mbawi wonde lomtade sénégalais ji pour haalde développement Sénégal ala mbawa donc ko ɓeɗo ɗum ɗo woni ko kalten hen kalten oɗo pétrole kalteɗo oɗo dukateɗo kala neɗɗo jiɗɗo leydi ndi yaara yeeso neɗɗo sérieux yo andu hunde nde haalama won takkaɗo ko sénégalais no minni o takkama o yo waɗani justice nan jogui gaccen ha justice haala majjum so justice faymo kuugal mo rondu kuugal ngal so yo waɗani wonde o waɗani donc wawa gasde caggal yimɓe hunde justice ne jogui e gueɗe ɗe yimɓe ne mbiya ene mbaɗa maaje ene pene walla ene mbiya bonna kaake walla ene kela bagage ɗum noon wawa yaade donc
en be yimbe yo mbat hagilaji ko wadete ko e ko halate ko paamen Sénégal ko enen nendi dum Sénégal ko Sénégal men te en ji modo leydi nan ligo leydi te en ji leydi nan yara yeso te en ji leydi wada avancer leydi hokka respect eden jogi chance wadde développer e nder o jungo odo président de la république monsieur Macky Sall donc mbiɗa sikki ɗum jogino ko mbaɗa haala e oɗe question hani question goɗɗo arde Allah jarama on jarama Allah jarama seydi Sow e haqqille ma jumtuɗo e kala lagal ma ko fate communication a ñaami ene wayno namdam tati e namdal gotal ngal namdimami a ñamdi e naami hen namdam tati e ɗum noon ko jumtugol haqqille waɗata ɗum e jogade gandal tigui ko fate banggue communication hono no mbaɗani donc ko ɗum noon eɗen paata e namdal gongal ko yinnode wi tan affaire pétrole o kadi a nuɗɗi hen a holliri hen neɗɗo sone haala yo haal ko andi a haali hen a haqqe gandal ma e haqqe no gandirɗa e haqqe no pamirɗa e sikku naati e haqqillaji yimɓe tigui rigui no fewi donc vraiment emin mbima Allah jarama yo Allah ɓeydu gandal ngal e en paami kadi e son excellence président de la république ko wino ko patrie avant le parti woni kanko ko leydi ndi o ardini hade parti o en paami ɗum o itti miñi ko mo jiɗimo e baaba o hokki ɗum dig e kawma ko jiɗɗo yummo e baaba o hokki ɗum dig yo mbaɗɗumen enquêté yo namdo ɗumen so tawi wonko mbaɗi ko fewani e nder leydi he yo jaggu ɗumen donc mi sikku nundal ɓurata ɗon fellidde ɓurata ɗon e en jii kadi Aliou Sall ko waɗi e ƴettude jungo mum fayi ɓurana ko kewɓe e nder aduna he politicien mbuɗo andi suusa wadde surtout e politicien Sénégal kanko o wakkilima waɗi ɗum ko vraiment yidde yaltinde hoore mum e tuma muya yidde laɓɓinde hoore mum donc eɗen mbiya tan yo Allah ɓeydu deyre e nder Sénégal pétrole o ka yalta o yeeyo waɗa kalis naftoro ɗen ɓiɓɓe men naftoro aroɓe e nder jibinteɓe e nder Sénégal naftoro ɗum ya Allah ya barke ko gonɗo e nder leydi Sénégal o joni noon o Seydi Sow namdalam gongal ngal faati ko hande ko woni toni kala gonɗo e nder APR eɗen gandi e APR hande président de la république woni koye gandude deuxiéme mandat mum ete so gasni kanko ko goɗɗo ƴeewete ara ƴettita APR o so tawi Allah waɗi gagnima élection présidentielle waɗa nawa leydi ndi e nder dawal gongal ɗum noon holno jiiruɗa ko sabi tuba ko mbiyata ko avenir APR walla yeeso APR e nder ɗon e États-Unis to guurɗa ɗo e kadi e nder Sénégal holno jiiruɗa APR eko fayi faade e duuɓi paaɗi so tawi président de la république gayni mandat mum namdal yeeso ma a jarama ceerno Adama e namdal ngal namdiɗa ngal ko fate avenir APR eɗen gandi APR ko parti mo Allah hokki laamu hasa ko nde keɓeten laamu nde parti o paranan ɗum ko Allah hokki naissance ko gardiɗo parti o hono son excellence monsieur le président de la république Macky Sall ko neɗɗo mo haqqille mum fettani politique ko neɗɗo ceeɓanɗo politique ewa ɗum hokki APR chance kono ko heewi hen 90% rewɓe APR ɓe ngala culture politique ɓe ngala expérience politique yiddeɓe noon leydi ndi e yiddeɓe président de la république addiniɓe wonde des militants engagés des militants ɓeɓe engagé yiɗɓe parti o yiɗɓe président Macky Sall goɗɗum kadi e gueɗel gorngel Allah hokkiri APR chance ko Sénégal naɓe ɓe jiiɗi lamɗo leydi o ɓe jiiɗi président de la république secrétaire général parti o ɓe jiiɗi ɗum no feewi kadi Allah hokki en chance troisiéme chance o ko Allah addi ene laamu hasen parani Allah hokki en fartange dañde président Macky Sall o liggi premier mandat o ha yimɓe jiiɗi guite mumen o liggi hawo yimɓe keeɓi haqiqa to itti parti to itti leydi ndi ɗo e tampere e musallaji e to leydi ndi yarata e dow gayni premier mandat makko nde on jii waɗi différence aduna Allah fof seedima président Macky Sall liggima aduna Allah fof seedima président Macky Sall waɗi réalisation ngaji yimɓe fof ceedimo omo jogui projet ji
projet ɓurta Sénégal émergent c'est projet ɓurta leydi waɗori aspirer au développement seulement ɗanni développement leydi fawi ko entre 5 ans et 7 ans et 10 ans woni moyen terme long terme donc court terme moyen terme waɗi ko moyen terme walla long terme ko noon leydi ɓamtoro toujours ko entre 5 ans et 10 ans ko nden jiita leydi ɓamto ɗum tagi noon nde o waɗi premier mandat o yimɓe fof ganda ligui mo wino min jimmi ko Sénégal naaɓe yo koolomi mi continue jimmi waddande Sénégal komi yiiɗa ko gollotomi ko mi acca junngo goɗɗo bonna ɗum tagi noon Sénégal naaɓe paami oɗo gorko ko liggotoɗo deuxiéme makko mandat o way kono poste à la lettre ni ɓe dokkimo deuxiéme mandat yo konni golle makko joni noon APR enen fof en gandi APR wona parti baɗɗo structuré APR fewnitaka yimɓe gartan Allah hokki en laamu yimɓe naate laamu président itti laamu yimɓe golli omo golla noon yimɓe ne guurdi noon e APR kono noon wona parti baɗaɗo structuré par ce que o faami eno garduɗen APR eno garduɗen e laamu en parani ni sen mbiyeɗen eɗen duttoɗen mbaɗa structuré parti o ko caɗele ɓeydote ene wawi bunde laamu ko heewi guila premier mandat o kono noon e peeje makko e karallagal makko o wawi jogade parti o taw waɗaka structuré yimɓe jaaɓi ɗoftade mo jogui discipline du parti jaaɓi gollude e parti o jaaɓi dejja parti yimɓe ne jeeɓi deeƴe parti o ko kala quoi qu'on en dise e kala ko neɗɗo wawi haalde kam en anda parti o ko parti nehiɗo par ce que parti o waɗaka structuré kono parti o ne jaaɓi dejje e junggo président Macky Sall ɗum tagui Allah hokki en o laamin premier mandat waɗani caɗele e parti o politique o eɗen natane deuxiéme mandat kadi ha joni Allah waɗi hen dejre kono noon objectif chef de parti fof objectif secrétaire général parti kala mo jiiɗa so waɗi créé parti o yiɗi ko parti makko ɓooye laamu hono no PS woniri e laamu duuɓi nogas walla ko ɓuuri ɗum aɗa faami ɗum jiɗɗen sen keeɓi donc ɗum ɗon noon waɗi stratégie mum stratégie mboɗani président Macky Sall haade makko gaynude deuxiéme mandat o mawo waɗ structuré parti o woni holɗum il faut o fewnira parti o ƴeewa yimɓe liggotoɓe o hooli o andi ɓeeɗo haso janggo kanko o natti wonde président haso o natti wonde secrétaire général parti o walla goɗɗum taw mo andi ɓeeɗo ɓe forɗo ene gardo parti o laamu leydi ndi ko yimɓe fewnoɓe leydi ndi goo président Macky Sall attention noon ko yiɗi neɗɗo APR najo ko fof soko tawi APR naɓe ngala neɗɗo bawɗo ligganade Sénégal hono no liggorto ni walla o yiyani e APR yimɓe ɓe faami ganda ɓeeɗo ne mbawi liggade Sénégal président Macky Sall no wirni ko parti patrie avant le parti donc en paami soko tawi o yiyani so woodi kay so yiyani mo hooli hokkude leydi ndi e parti makko mbaɗa andi président Macky Sall jogui e ɓernde ittude parti o hokko ɗum neɗɗo goɗɗo mo jaaka e parti o ngam jogade mo hoolare on so halfini ɗum leydi ndi ma liggo leydi ndi ma continue e dawal ngal liggorongol ha ɓiɓɓe julɓe walla ha ɓiɓɓe Sénégal ɓe belto soko tawi o andi ko parti o sotti ɗum APR naɓe o bonnat walla o dañani mo hooli APR naji walla o yiyani dariɗo hono bawɗo golluɗo ko gollata ko mboɗo yiɗi haqiqe président Macky Sall hokkata ɗum leydi ndi neɗɗo goɗɗo par ce que leydi wona hunde fijirtede ɗum woni ko woni gonga ko woni gonga ko président Macky Sall natani on politique wonde no ɓeɗo ko parti am tan il faut mokko ɓe leydi ndi kurkuɗ non no gollir leydi ndi ni e no ko jogori gollade e oɗo deuxiéme mandat ko mboɗo yiɗi haqiqa hadde makko yaltude gaynu gouvernement gaynu laamu ngu mo wat laamu ngu e juuɗe mo hooli walla mo wat parti o e yimɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo ko dariɓe wawɓe liggade leydi ndi wawɓe liggade parti o wawɓe continde e ko waɗata ko donc ko ɗum woni ko miijimi ko jogori wonde avenir parti o gueɗel gonguel min ga holno min guurdi APR gayanna en kaalino APR États-Unis ko commission ngaji ko section ngaji ko 33 section APR États-Unis koye leyɗele capantati woni ɗo henne ko leyɗele koye nder leyɗele capantati sari malgré tout ko leyɗele capantati gonɗo kono en puɗɗi wadde occupé fodde leyɗele capantati tati pour le moment yindirde amen weeɓani yandirde amen weeɓani min mbaɗata koko wiide conférence call min ƴettata ñalawma min nelda texte uji minen fof min kawra e téléphone goto min dokka numéro téléphone ene waɗi code mum waɗi password mum mon fof naata min jaltine débat min kaala hen ko waɗi fayida comme no hanki jamma sakkiti min mbaɗi conférence call yimɓe fof kawri hen e wonde e tawtorede honorable député Abou Diallo gonɗo to Sénégal
hay wonɓe sénégal ɓe eɗen mbaɗa participer toon woni joni sénégal o waɗa participer conférence col baɗowo ɗo e états unis donc leyɗele ɗe fof kawri hanke conférence col o e tawtorede kanko honorable député coordinateur fédéral o donc capantere tati section ngaji ɗi fof renndi waɗi ko wiyete coordination fédérale ɗum ɗon woni koye nder ko wiyete DSE woni délégation des sénégalais l' extérieur ari ɗum ko coordinateur fédéral woni aboubacry diallo konko woni en même temps honorable député mo diaspora ɗo e états unis donc omon hande to sénégal e nder naymi mo liggeyde assemblée nationale ɗo assemblée nationale so gayni ko gartowolo donc ko noon min golliri somin jogui komin kaali min kawre e téléphone o conférence call o way kono meeting ni mata koye conférence koye conférence calling mon fo noddata koye téléphone mum emin ene heeɗo yimɓe fof kaala ko so gayni an kaala idema e woodi baɗum géré ha min nandiri e nokku min tonga min binda mon fo ruttini ɗum e base mum kono liggoro parti o ko base o liggoro parti o ko les sections mi arta mo noon hoto audio hewde ha ɓurta donc ko noon ɗon min liggorto ɗo henna donc si yimɓe ndendi e nder conférence call he wooda thème gaddaɗo mo coordinateur o addi min mbaɗa hen débat ha to min nandiri fof ene juutu noon sa woni 1 heure temps 2 heures temps 3 heures temps ari mum fof ke parole ko démocratie kala jiɗo haalde haalat wona ko welma fof kalta kono ko jiɗɗa haalde ko nawra parti o yeeso ko aɗa wawi haal ɗum ɗo ni minen ma paama sa haala so nawta parti o yeeso ma haal ideji ma kam so yimɓe to ka majorité to ɓamdi fof ɗon no yimɓe jarata ɗon yimɓe gollirta ɗum woni ko woodi ko e nomin gollirto e gueɗe e nomin gollirto guiɗel gonguel ngel e ko waɗa ɗum ko sakkiti ko hanki ko min mbanno conférence call pour holno min jarata Washington DC dimanche samedi garowo le 20 APR naɓe États-Unis fof min poti yaade ene poti yaade e Washington DC devant la Maison Blanche e min jogori hawru toon min nawa box uji amen guila pancarte uji amen hay banderole ji amen hay drapeau ji Sénégal min kolla aduna o Sénégal naɓe ngari ɗo en hande e Washington e devant Maison Blanche ɗo to président Donald Trump holi ɗo taw aduna o fof ndare téléji aduna ɗi fof no kucciri amen min kolla ɓe yahoɓe aduna ene kaala fenade ɓe waɗoɓe manifestation ngaji ne kolla woni Sénégal e deƴani Sénégal ne waɗi probléme Sénégal on no min piyaɓe ɓeɗo ko fenoɓe Sénégal naɓe ngari pour hollude on ko majorité Sénégal naɓe woni ko président Macky Sall pour hollude on minen Sénégal naɓe ɓe emin goli emin belte gueɗe président gollata ɗe minen Sénégal naɓe hawruɗoɓe wona APR naɓe tan jahata toon de kala Sénégal najo jiɗɗo ko Sénégal yahata ko kala Sénégal najo jiɗɗo ko président Macky Sall gollata ko e kala Sénégalais baɗɗo d' accord ko leydi ndi ne waɗa développé omo nodda le 20 juillet Washington DC Damal White House to président Amérique najo holi ɗo min jahata min daraw min gadda drapeau ji Sénégal min gadda message uji amen e pancarte uji amen e banderole uji amen min kollaɓe majorité gonɗuɗo e Sénégal naɓe majorité Sénégal naɓe gondi koye président Macky Sall majorité Sénégal naɓe wonɓe Sénégal ɓe koye inde ɓen min gari wonde hollude la face du monde hollude les médias internationaux les télévisions internationales ko minen goni yaaɗoɓe président Macky Sall ɓe wona APR naɓe tan ko Sénégal naɓe dans leur majorité Sénégal naɓe waɗɓe élire président Macky Sall à plus de 54% ko ɓen garɗo hande wiidon aha assalamu aleykum moon wiidon aha minen min gondi koye président Macky Sall wiidon aha ko président Macky Sall gollata ko min jaadi hen wiidon aha ko haalte ko e ko bonnotoɓe ɓe golle président ɓe e bonnotoɓe golle gueɗe gelleteɗon ɓe koɓe fenoɓe ɓe ngala ko ɓe mbaɗi représenté ala koɓe pirti toon ala moɓe ala nulɗoɓe ɓe nelaka ɓe mbaɗa représenté e goto min noon min gari ittude fenade mabɓe nde min gari wiide koɓe kala koɓe fenoɓe koɓe bandiji koɓe fenoɓe koɓe karapiluji koɓe takkoɓe ɗum nawta min toon so Allah hokkini inchallah ɗum ɗo de woni golla men minen APR naɓe wonɓe États-Unis komin jogori gollirde toon to Washington ene wonde taw ko ene wonde jaadugol coordinateur amen e wonde porte parole hon Mamadou Moussa Kane Makane gonɗo Washington on wona toon min tawra ɗum tan e wonde yimɓe kala jiɗɗo APR naɓe jiɗɗo APR jiɗɗo leydi ndi ko yahata ko jiɗɗo président Macky Sall baɗowo président Macky Sall défendre kadi min ñaago yimɓe haaloɓe kala gonka ne moƴƴi haalde société ɗi ne moƴƴi haalde windude ne moƴƴi wadde moƴƴi kono hande o min cohli ñande dimanche kala jiɗɗo ko président Macky Sall gollata ko oɗon jaadi hen eɗen jaadi hen ene weeli en eɗen paami ɗum ngara ñande samedi nde daroɗa kolla aduna o mbiya an koye président Macky Sall ngu jaaduɗa kolla aduna o tiye d' accord c'est que le président est en train de faire
qui est d'accord de la démarche du président pour le Sénégal développé et pour le Sénégal qui se développe. Donc, ko non ɗum woni ɗum ɗon woni gueɗe min gollata. Donc min gaccata en tant qu'apériste aux États-Unis min gaccata de yimɓe yimɓe borgueñeɓe yimɓe bandiji des vendeurs d'illusion yimɓe des crapule en gara enen bonnita président Macky Sall yimɓe ganduɗa oɗo ko enen mbaɗi ɗum élire enen kibli ɗum eɗen jaade mum guila dawa dawi guila fuɗɗa ha joni ene golle moƴƴe yimɓe bandiji ne gara enen mbiya ene caltitina golle mum enen bolna golle gollaɗo ene mbaɗa salir visage Sénégal min ngala hen min jaɓata ɗum ɗo woni ko min calato minen min calato en tant que komi sénégalais min calato en tant que komi APRiste min calato en tant que komin yaade président Macky Sall min calato ko min jiiɗa oɗo gorko mi golle ɗo gollata ɗe président men golle joɗɗe ɗe gollata aduna lo foni yeɓeɗen golle bandiji ɗi ngalato gummi ngalato kucci ngalato payi ngalato ko pirti ene garani mbiyene callo min ngala hen min jaam to aduna Allah fo hawraɗo Washington DC devant les institutions internationales devant les institutions financières devant les grandes compagnies yidɓe wadde exploité walla yidɓe dañde wadde investir Sénégal min kolla ɓeɗo ko bandiyagal kollata ɓeɗo kollata ko wona majorité en ɓeɗo ko bandiyagal jiiɗi ko par ce que ko yimɓe yaadunoɓe président Macky Sall élection ene gagna ene piya donki dañde hay 1% donki hay wonde maire e nokkuji jibina ko ɓen de ngari ɗo hannde wiide ɓen garno ene mbiya walla ɓen jahata e aduna ene pena ene gaɗa ɗum no min garata min hannde on samedi le 20 min jahata firtude nder fenade min kolla aduna o Sénégal kay jaadi koye président Macky Sall kay gollata ko Sénégal naɓe en jaade mum bandiraɓe ɗum noon mi haɗɗo ɗo question à tout à l'heure. Allah jarama Seydi Sow vraiment mi sikku bandiraɓe dañi hen weltare no fewi e haaluji ma jumtuɗi e jaabuji ma kadi baɗɗi fayida no fewi e hollirde vraiment tigui rigui onon kon dariɓe tigui rigui pour wadde défendre le président de la république président Macky Sall e kala e golle mum e kala e balle mum kone wadde e nder leydi he e caggal leydi he e onon Amérique naɓe kolliri vraiment la majorité so tawi wiyama capantati e ɗiɗi leydi e nder leyɗele capanɗe joyyi ɗum firti holliri ko ɓurɓe hewde ɓe keedi ko banggue pour vraiment wallude président de la république heddi noon ko colli cirkoji ɗi ene kewi gulali kono o kewani no fewi donc en paami vraiment holko gonɗoni dow mum holno gonɗoni gollirde pour beele wadde défendre o bilan président de la république e wadde défendre ko golle ɗi président de la république woni wadde e nder leydi Sénégal donc ɗum noon mbiyeten donc jokke golle ko e mon vraiment min gonti donc ko yinnode wiide tan hankkadi ne en gaari ha ɗo ne wayno waɗi tour namde ɗe foof ko yinnode wiidema joni holloyi vraiment namdal ma holli ko cakkitoɗa haalande bandiraɓe walla wasiyade bandiraɓe ko wonɓe e nder leydi Sénégal e wonɓe caggal leydi Sénégal e diaspora o ko faati e holno poti deññidde haqqillaji men e ko faate e oɗo pétrole kaleteɗo e ko faate kadi e holno président jogori e yuɓɓinirde mandat mum ha gasa e tawa kadi koye dow deyre ha yimɓe goto fof wawi yiide hoore mum e nder leydi he kadi e parti o kadi no mbiruɗa ni waɗe restructuré ha goto fof kadi wawa hen yiide hoore mum kadi ha no mbiruɗa ni o wawa hokkude e neɗɗo koolaɗo taw ko Sénégal najo mo yiiɗi fof wona tawi koye APR jeeya walla tawi koye large coalition mo rendi o ɗum kam holliri kanko ko Sénégal ji fof rendiri woni banggue parti o woni wonɓe coalition he kala Sénégal ɓiɗɗo Sénégal najo bawɗo nawde leydi ndi ɗo foti ɗo tawne nawiri ɗum no foti nawirde ni e kañum eɗen caggal mum ha beere leydi ndi wawa yarude yesso e on wasiya jinnomi gartana heeɗiɓe ɓe e nder leydi Sénégal walla e nder diaspora he Allah jarama on jarama eɗen mbawi hannude ɗo ha saaha goɗɗo joni ko yidde artude tan e ma ceerno Alassane aɗa wiye vraiment Allah jarama e kadi sababu oɗo fof sen jii ɗum ko sababu hono bani men debbo la coordinatrice sohna Fama Kébé vraiment ko kanko joni waɗi oɗo sababu ha mbawɗen yitude kala to ɓiɓɓe Sénégal naɓe goni e nder aduna he woni États-Unis woni France woni e nder Afrique tawa ko daraniɓe e ɓamtare Sénégal daraniɓe ɓamtare parti men APR
daraniɓe ɗoftude son excellence président de la république Macky Sall ha mbawi yirtude ɗumen kala to goni e nder less asamane mbawen addude ɗumen ɗo namde ɗumen peccene mumen gandi mumen e katantagal mumen beele mbawa vraiment fewnude leydi ndi e kankone ko ɗum woni vraiment darde makko eɗen mbiyamo hen tan Allah jarama jarama yo Allah sellin doole yo Allah ɓeydu katantagal ngal kanko la coordinatrice Sohna Fama Kébé eɗen jarnamo e won ɗon banggue e anne Alassane Allah jarama ne wayno presque question ngaji ɗi foof a jubbi hen ɗi nombre no wayno yettaki kono kala question mo pose mami e haqqilantagal ma a naati e question ngaji goɗɗi donc ne wayno en gardi hen foof ko yitnode tan duttoɗa e kokka hen yimɓe an haqqilantagal ma hono no mbawi vraiment wonirde e fadirde ha jiiya holko son excellence le président de la république resnani yimɓeɓe moftani yimɓeɓe ha ɗo e 2024 e so Allah jaaɓi so ɗum 2024 holto faari leydi ndi ha jottoɗen ɗo poɗɗen yottade ɗo donc vraiment Allah jarama eɗen mbiya tan daraniɓe yidde wiide ne mbaɗa saboté ene bonna manda de son excellence le président de la république ɓe e so Allah jaaɓi ɓe dañta hen sagoji mabɓe e onon déjà a holliri a wi on joguima stratégie moon e nder capantati ɗiɗi leydi e nder États-Unis e rendinde capanɗe joyyi e ɗiɗi leydi donc ga e nder Afrique aussi on stratégie wone e fewnede wone ñumbede wone waɗede pour beele yimɓe ne mbaɗa contrecarré mbaɗa baare ɓeɗo ɓe ganduɗa wona yiɓɓe Sénégal jiiɗi tan ko koye mumen ene jiiɗi bonnude e laamu président de la république mi sikku noon sa yo bonni laamu président de la république Sénégal jiɗɗa bonnude ɗum noon so Allah jaaɓi ɗum ɓe keɓata ɗum donc eɗen mbiya tan ndennden ɓerɗe men gonen neɗɗo goto ganden ko leydi ndi d' abord woni ko enen fof ndendi donc ko ndenduden enen fof noon poɗɗen en ko laana goota enen fof hen jolɗen poɗɗen ko vraiment jaggude kaka tiiɗo beele eko joofoya so joofi ko enen fof ko joofani donc vraiment Allah jarama on jarama a jarama ceerno Adama Diade mi salminima kadi gongol mi jarinimama kadi e golle ma moƴƴe ɗe golluɗa ɗe ɗe gollataɗe ñande fo ɗe mi jarinima yimɓe panel ɓe foof surtout hono gardiɗo panel o hono banen debbo Fama Kébé mboɗo jarnomo e golle makko ɗe gollata kanko yaadiɓe makko eɗen ɓeydo o ñaganade président mawɗo leydi o non président Macky Sall moƴƴere ñagaɗo moƴƴere cellal nde Allah hokkata mo mbawka nde continue mandat o ɗo deuxiéme mandat mo woni o ha Sénégal wawa yiide hen hoore mum so ɗum ɓenni kadi eɗen jarno bandiraɓe wonɓe APR naɓe fof eɗen mbiya ko cakkitiɗen haalde tan ko kalɗen ko ɓeydoɗen haalde neɗɗo fof jiɗɗo leydi Sénégal kala jiɗɗo leydi Sénégal ɓamto yo wattu haqqille hoore mum eko président Macky Sall gollata ko neɗɗo fof jiɗɗo Macky Sall président Macky Sall yo andu yiɗi ko hoore makko yo andu yiɗi ko leñol makko yo andu ko yiɗi ko leydi makko yiɗi ko ɓamtade leydi makko donc yimɓe to nangunoɗo yo ɓeydo nangude ɗon ko mbaw fuɗɗi gasani taw en mbaɗi premier mandat en jaade président Macky Sall en jii ko golli ko donc ɓeyde en ƴewnimo deuxiéme mandat fala bugga ɗum nous sommes obligés jaggandemo waddemo défendre jaggandemo hollide ko gollata ko en gaynani taw en keeɓi deuxiéme mandat ko en gaynani laamu taw eɗen keddora 4 ans pawɗo donc en ɓeydat jaggantamo en gaccatamo kanko goto e laamu he en ɓeydat walludemo ko hadde bonɓe bonnudemo e walla bonnide ko gollata ko walludemo ko darnademo to tawaka walludemo ko lomtade guite makko lomtade ɗemgal makko lomtade koyɗe makko jungo makko to tawaka sibo enen mbi eɗen ƴeewa eɗen kebla président Macky Sall yo laamuno leydi ndi donc si enen sen duttima eɗen mbiya eɗen bonnita walla eɗen ñoofo walla eɗen kuula walla eɗen kersa haalde wona haala ko gollata ɗe walla eɗen kersa jabondirde e wiɓe bonna ko enen bonnita ko gollata ko ɗum no yahata donc en ɓeydata waddemo défendre no mbaɗirannomo défendre guila en keɓade premier mandat ha joni en continue waddemo défendre kala neɗɗo bonɗo walla bonnowo so ari ene haalde men walla ene bonna kala to ɓe ndewi men deftoɗon bonnen koɓe kaali ko
kalen ko kollen ko mbaɗata ko camte ko bandiyagal ko yimɓe pirtani hay batte yimɓe ɓe ngala nafoore men to yimɓe ngala nafoore to ngoni ɗo ɓen mbiyata no bonno ko bonno neɗɗo noon kala nde mbiɗo bonno ko président makko bonno ko bo président Macky Sall gollata ko wando bonno hoore makko wawa bonno par ce que ko neɗɗo ko Allah waɗi e ko neɗɗo waɗi wona goto ɗum noon eɗen jarno bandiraɓe eɗen mbiya yimɓe yo ɓeydu tinnare yo ɓeyde jaggu yo ɓeyden jaggude e parti o ɓeyden jaggude e leydi ndi ɓeyden jaggude e golle président Macky Sall gollata ɗe ɓeyden waɗde divulgué ko gollata ko les grands projets ɗi jogui ɗi kalnan yimɓeɓe ko gollata ko paminen yimɓeɓe les grandes réalisations ɗi waɗɗi les grandes réalisations chef de l'état ɗi gollata golle ɗe golle projet ɗi o jaltoji ɗi projet jogaɗi ɗi kollen Sénégal peuple Sénégal enen goni les soldats de la paix en goni soldat ji président Macky Sall ɗum noon bandiraɓe to mbawɗon wonde enen mbawno wondirde foof mi salmini on mi jarni mon mi juuri mon yallah hokkene walde jaam on jarama